Heɗitoɓe Koda Radio International Assalamu alaikum barka mai wakati radio barka mai fotugo be mun handar taskaramji Koda Radio International. Sudu radio waɗaɗum ngam fulɓe, ngam handitiki fulɓe ngam yariki ɗengal fulfulde so. Der taskaramji Koda Radio International Indiam Jamila Jibrilla Dikkos jagorɗo taskaram mai yalinta monon ɓeddan sautu gumbar radioji moɗon ngam heɗitugo taskaramji Koda Radio International. Koda Radio International ɗon waddina mon kubaruji duniyaru. Imananta rahotoji amin iga duwal fere-fere nder lesdi Nigeria, imananta lesɗe yasi. Imananta taskaramji amin waranan on darnde go diga ɗo Koda Radio International. Aran ni bako min nasta nder taskaramji amin benanta rahotoji amin ha min surgina mo Abdurrahman giɗaɗo jarumi kanko waddinta min fassara kubaruji duniyaru hande. Miɗo yela Abdurrahman giɗaɗo jarumi a ɓaditan ngam waddungo amin kubaruji duniyaru hande. Da kubaruji jangane don Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarume. Aran nda horeji nder maji. On nanai wigo yimɓe nayo mbarama ha diwal Anambra ha leddi Nigeria. Ardiɗo Ghana John Dramani Mahamman umri ɗum wilnya kala ɗareji passport diplomasiya ko fu. Leddi America, leddi Qatar e leddi Misira gasni tabbutugo watugo juuɗe naral hakkunde Israila e Hamas ngam raggingo pitinaji lebbi 15 ɓe ngadi ɓe ɗo koppotira. Nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Yimɓe nayo mbarama yakere woɓɓe njari kipol ha dow golloɓe hutinirde ma bo timaru America ha lawol atani yaki nokku bi'etende Osamale ha diwal Anambra fombinare leddi Nigeria. Bollowo dow kongol police en diwal Anambra DSP Kenya to Shoku andini jainde TRT Africa wigo waɗɓe piyande ɗen mbari police en ɗiɗo e golloɓe timaru America ɗiɗo ɓe jamni yite ɓe nguli guskije maɓɓe. DSP wi police en puɗɗi tefugo golloɓe timaru wujjaɓe bo wi'ama jami'en leydi America e Nigeria kawti koppi ngam wuɗitago hefta halluɓe ɓen. Ardiɗo Ghana John Dramani Muhammad umri ɗum wilnya kala ɗareji passport diplomasiya ku lesɗe eɗi kugal fu ɗi gomnatiwa shalinga ɓoyimawa hokki dungaye ɗum hutinira. Dr. Calistus Mahama sakatarejo ardiɗo leddi on mawɗo andini ka hedi batakewol o yerɓani hutinirde lesɗe ha gallure Accra. Ɗarewol ngol laɓini wigo ɗum hoci jabruɗe waggo non ngam tabitingo ɗum hutiniri ɗareji hakkilanoji jahale hakkunde leddi e leddi ɗi gomnatiwa kesa suɓɓitini ko yadata e didaɗi lesɗe duniyaru. Ɗum umri marɓe passportji kiɗɗi fu kora passportji ɗin ha hutinirde nden ɓe kesɗitina passportji maɓɓe kesi. Jamare tato goyte kubaruji ɗi e garana on daga Sud Radio Koda Radio International e TV KRTV daga gallure Abuja leddi Nigeria. Lesɗe Qatar America e leddi Misira ardanike tabbitingo wadgo juuɗe narral ko ragginta fitina hakkunde Israila e kawtal Hamas. Wi'ama ni ha nder narral ngal ni kawtal Hamas yofay nangaɓe Israila 30 nden Israila bo yofa haɓɓaɓe ɗuɗɓe ha sare pursina. Nden ɗum narri ha dow ɗum wurtinay soja en Israila ha tayre Gaza. Habre nden ni nde waɗama bana lebbi 15 nde halki yimɓe ɓurna fu Palestino en ko hewti 40 e gelɗe. To seyni ɗum ɗo ya caɗɗum masin Israila yerdo be narral ngal ɗum watani juuɗe ha gallure Qatar. Yigo ardiɗo Netanyahu ɗum goɗɗo sata horejo. To seyni jonta ɗum rufa gite ɗum laara no narral ngal gasrata. Fu e latago ɗum wati juuɗe narral ha nder kubarol gongol leddi Israila fuɗiti sakkingo kaɓorɗen ha halki yimɓe no gas ha shifol Gaza. Kerol kubaruji ɗin gonɗon hidde komi jaɓɓotira be mon nda horeji nder habaruji. On nana wigo yimɓe mbarama ha diwal Anambra ha leydi Nigeria. Nden ha nder kubarol golboro on nani ha dow wigo ardiɗo Ghana John Dramani Muhammad umri ɗum wilnya ɗareji passport ji
gomnatiwa shalinga har gare bo ɗum waɗi juuɗe naral hakkunde israila e hamas naral ngal lesɗe qatar leddi america hawtade bo e leddi misira ardani kerol kubaru ɗin gonɗon. Assalamu aleykum. A jarama Abdurrahman Gidaɗo Jarumi, Kode Radio International on heɗititta. E non bo iga Abuja lamorde lesdi Najeriya. Min ɗo wondi be nanta rahotol amin. Gwamnati diwal mobgal lesdi Najeriya jaɓi bollinde Lamiɗo Sanusi ha ɗum holli mittamɓeram maɓɓe dow ko Sanusi wi'i wala haje wallugo gwamnati Tinubu e saurire ko larani jahal yeso fadduki lesdi. Al-Amin Gidaɗo Jada kanko hawti rahotol mai. Keɗe jam. Bolliɗe Sanusi foɗi bolle fere hakkunde ummatore lesdi Najeriya Kenya alarba. Ha diwal Lagos yake o omti mobre numtugo e gani fawenin mi ndeno gas e go'ore ha wi'ugo Lamiɗo Sanusi mi wallata ardiɗo lesdi Najeriya Bola Ahmad Tinubu ngam o larayyam dow darnde sobajo. Seyni hande Alhamisa Ministajo Cakol Kubaruji lesdi Najeriya Alhaji Muhammad Idris nder andinore nde o wangini jungo famtini wi'ugo gwamnati Najeriya wala haje wallinde ko ndeye iga mako ngam dogginki kuuɗe mum. Holli mettamɓeram mako e bayli maskiɓe lesɗe windere dow ko larani faggudu musamman hokkugo wallinde dow bolle ngam Sanusi ɗon nana mone woɓɓe nder sobiraɓe mako wonɓe nder gwamnati mobgal lesdi Najeriya. So ɗum himan tariha Lamiɗo Sanusi hedi ɓamtare faggudu wodi teddenga ummatore yowani dow mako. Kero rahotol wonɗon Al-Amin Gidaɗo Jada Kode Radio International iga Abuja lamurde lesdi Najeriya. Miɗo yela heɗitoɓe on heɗitan Ibrahim Muhammad Junguɗo wenanta rahotol mako iga diwal Bauchi lesdi Najeriya. ɗum noddi kettitoɓe rediyo gaɓe kutinira heɗitaki maɓɓe beji okkuki sawraji boɗɗi. Noddo ngon waɗama wakkati ɗum huninta ardiɓe mobgal heɗitaki cuuɗi rediyo e diwal Bauchi lahi gara moɗum noddirta Audu Madrid. Koɗo mawɗo wakkati huntugon ardiɗo jeydanko'en e diwal Bauchi Alhaji Umar Sa'id hanko waɗi noddo ngon ɓawo ɗum hunini ardiɓe mobgal heɗitaki cuuɗi rediyo e diwal Bauchi. Alhaji Umar Sa'id moyi seko wala kitoɓe rediyo ɓe ngodi gamol ngol ɓe gamata e hakkunde ummatoje ngam bo teje maɓɓe ɗum nanta goɗɗum habaru. Ngam non mo sawriɓe gaɓe kawta hoore maɓɓe ngam yiki ɓe fani diwal Bauchi e Najeriya yeeso. E jawabo mako ardiɗo suudu rediyo Najeriya Glove FM Bauchi Alhaji Aminu Abdullahi Gombi ɗon to Malam Bappa Umar Misau ardiɗo yebre taskaranji yehi e tana mako moyi mo sawri suttaɓe ɓen ngam yiki e jonta ɗo na ko e yawti ɗum fuɗɗay gamol siyasa. Malam Bappa Umar Misau mo sawriɓe ngam yiki to ɓe kutinira ardungal maɓɓe biji nattuki shanu siyasa e ragare mo do'anake ɓe jomirawo waɗa ɓe timmina ardungal maɓɓe jam. Hanko ma e jawabu mako ardiɗo suudu rediyo Bauchi Alhaji Cindo Waziri ɗon to Umar Muhammad Shira directajo e suudu ndun yehi e tana mako ɗon to mo okki ɓe sawra ɓe kawta hoore maɓɓe ngam yiki ɓe fani diwal Bauchi yeeso bo non no luttano horiɓe rokkiɓe. Umar Shira mo hutiniri ɗum wakkati ngam yiki ɓawo ɓe kawti hoore maɓɓe ngam yiki ɓe jehi ɓe tefani moggal maɓɓe kare faaki yeeso bono hawtiki hoore maɓɓe e goɗɗi wuduji joɗaniji hoore maɓɓe bono UNICEF WHO e goɗɗe digge joɗiɗe hoore maji feere. E jawabu mako dogginirɗo cuɓol moggal heɗitaki cuuɗi rediyo e diwal Bauchi Alhaji Isa Sambo Gala ɗum no cuɓol ngol latoriri moyi yimɓe korembe tati tan ɗum dari ɗum cuɓi dow maje. Korombe koriɗen bo ɓe ngala lawliraɓe ngam non korombe tati tan ɗum waɗi cuɓi dow maje ɗon to moyi cuɓol ngol dogginirama wala gokka ɓilla nder majum. Wakkati huninkiɓe dey ardiɓe cuuɗi rediyoji ɓe ngari ɓe tabbitini ɗum no ɗum honirta ɓe bono cuuɗi rediyo Najeriya Glove FM Bauchi
Bauchi, PRC Bauchi, Albarka Radio, Entare Eagle Radio, ciya ardiɗo ɓiɓɓe jarida e diwal Bauchi Alhaji Umar Sa'id, e ma horano woɓɓe mawɓe Ibrahim Muhammad Junguɗo, Kode Radio International diga Bauchi, Nigeria. Iga diwal Bauchi min nasti diwal Gombe, Deltal Asu, Lisal jangirde maude de diwal Gombe. Noddi ardiɗo gwamnati diwal Gombe do tokka di daɗi jangirde de lammina ardiɗo jangirde nden. Miɗo wandi be nanta wakilijo Kode Radio International Kamal Hamajoɗa iga diwal Gombe kanko hauti rahotol. Dental janginoɓe jangirde maunde andiraka ASU, lisal jangirde maunde nde diwal Gombe, mabo Gombe State University, les ardingol Modibo Suleiman Salihu Jawro PhD, foɗi hakkilo ummatore dono gwamnati diwal Gombe yaaɓi didangol labangal tokkinki jangirde nden, lammini daranowo ardingol jangirde nden mabo acting vice chancellor, ɓawo hakkiloɓe jangal jangirde nden mabo University Governing Council tokki ɗatal suɓol suɓi lelɗi wato hakkilo mabo University Visto latuɗo ardiɗo gwamnati diwal Gombe inde suɓaɓe tati ɓen, ngam o suɓa woto mo on laminta ardiɗo jangirde nden bano didangol labagal tokkinki jangirde nden moytin ɗum duuɓi ujunede ɗiɗi e sappo e jeetati tabbitini. Gentlemen of the press, the Academic Staff Union of Universities, ASU, Gombe State University branch, wishes to draw the attention of lovers of the university and members of the public to the continuous violations of Gombe State University laws in the process of appointment of a Vice-Chancellor for the university, following the exit of the university's third Vice-Chancellor on 17th October 2024. Modibo Suleiman andinka hosoɓe habaruji yake jangata ɗarewol ha noddol mottorde sakuki habaruji ASU noddini ha jangirde maunde nden o ɓeddata be andinki ɓawo gwamnati sali naftorki e inde tati suɓaɓe ɓen ɓe lammini daranowo ardiɗo ko wala ha nder didangol jangirde nden. ɓe ɗon jooɗi rena yiya ko gwamnati waɗata ɓawo ɗarewol ɓe leldi nde foɗata hakkilo gwamnati mai ha dow ko doggata, sey tam inde ɗiɗawre lewru sappo e ɗiɗi ujuneje ɗiɗi e capanɗe ɗiɗi e nayi hakkiloɓe jangal jangirde nden meti yofi ɗarewol surgol yiɓɓe foɗuki labagal ardingol jangirde nden ko dental ASU wiyata ɓe sakkini inɗe tati suɓaɓe aran. Modibbo Abdul Malik Suleiman ɓeddata famtonki o wiyata to ɓe ngaɗingal ɓe timmini ɓe wurtiri inɗe tati ɗe ɓe tubbanake gwamnati, to emin ndena ɗum woshe goto e nder tati ɓe bo sai ɗum wari ɗum tabbitini goɗɗo ardiɗo jogotoɗo acting kenan. To e nder dokaji jami'a bo na Gombe wala e ɗum waɗata ardiɗo jogitiɗo wato acting kenan, ɗum wodi kawai substantive wala. So komin kulata joni jogiɗo o huwata hutema ɗum ndare ɗum ba ɗum wala nder doka. ha jawabol mako ardiɗo hakkilo jangal jangirde sento Joshua Lidani durani the council acted in accordance with the law. It followed the due process for the appointment, and the visitor to the university has the right to decline any recommendation by the council. It is his right. He reserves that power, so he exercised that right, and for that reason it was now incumbent on the council to now embark on a new process. Oviata hakkiloɓe ɓen yewanama dow ngal suɓol inde tati on tan, hanko bo wato hakkilowo mabo University Visto hanko on didangol jangirde nden yewani tedduɗum lamnuki goto ha nder inde tati suɓaɓe ɓen. So the council decided to appoint acting vice chancellors to oversee or to carry out the responsibilities of a vice chancellor until a new substantive vice chancellor is appointed. There is clear provision in the law for appointment of somebody to act as vice chancellor in the absence of a vice chancellor. So what the council did was in conformity with the law of the university. Sento Joshua wiyata didagol hokki wato hakkilo on bauɗe jaɓuki ko saluki inde nden toɓɓe waɗanayno nden didagol labangal tokkinki jangirde nden moytinɗum hokki ɓe bauɗe to bani fe'i ɓe lammina daranowo ardingol mo foɗata labangal jangirde nden nde ko ɓe sakita suɓol. Kamal Hammajo, Kode Radio Enter TV International,
iga diwal Gombe, Nigeria. Miɗo yela heɗitoɓe on wo'inan jonde ngam heɗitugo taskaramji kode radio international. Enan bo heɗitoɓe tata waite ni on ɗo wondi be nanta taskaramji kode radio international iga ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. Nder taskaramji kode radio international on heɗititta. Min ɗo wondi be nanta wakilijo kode radio international iga Taraba. Ha o hautini min rahotol mako iga diwal Taraba, Abdurrahman Gidaɗo Jarumi. Miɗo yela on heɗitan jam. Tiɗal mako ɗum hoolago kuuɗe ɗe soja en doggini ha leddi Nigeria. Gomna Abu Kefas hokki kawtal soja en hiɓɓe mballa naira million 50. Gomna jon bo o hokki mballa kan wakkatire ni ɗum taskiti wadgo lamar siftorgo soja en hiɓɓe ɓe Nigeria. Lamar kan bo ɓe taskitika ha gallure Jalingo lamorde Taraba. Gwamnajo jiha Taraba mo barista Gibbon Timothy Katab sakatare gwamnati jiha luteni o wi gwamnati jini darnde ngam hokkugo wallinde ɗum hokka soja en hiɓɓe wallinde ema koreji maynaɓe nder soja en hiɓɓe yigo mballaka ɓe kokkata ha leddi ndi. O wi gwamnati ni ɗo tilmina nyalomare nden masin ngam majum waɗi gwamnati hafti ngam tabbitingo de'ende ha ummatore. Alhaji Shehu Abubakar goto nder dotti en anduɓe ko doggi Kenya e jango o yettiri gomnajon be mballa mako. O wi ngam bo wajibi wallugo soja en yigo himmiɗinare maɓɓe ha ummatore. To Hamid an vo'itina ha ɗemgal Jarumai ngam o wi anduɗo Kenya be jango. Wala mo andi jango sai jomirawo. Anduɗo Kenya be hande. Wato alhamdulillahi a yi gwamnajo jiya Taraba lalle o hokki balla ha soja en hilɓe ɗo hunde feere on tillinde, hunde feere on vonde. To ngam ɗume kam ay soja fa a lara soja en Nigeria irin kaɓeji ɓe waɗugo ha leddi ɗo, a lara Boko Haram, a lara Lakurawa, a lara bandi be na luttuɗum kaɓeji ɗum soja en habdata be himɓeji ɗo ha nder ladde. Sa'annan soja en ɗo a tawa ɓurna fu hamɓe ma no ɓe mbarirta yimɓe ɗo ni no hamɓe ma ɓe mbarata ɓe, amma hunde nawnde ha leddi ɗo sai a tawa ɓe mbari soja amma bo wala ko gwamnati watta ha dow ko ɓe wiyata nasara wiyata benefit maɓɓe ɗo, wala ko ɓe watta ha dow mam. Sai a tawa ɓe mbari soja iyaluji maɓɓe ɗo joɗi ha bariki salai lebbi seɗɗa sai ɓe ɗo haɓa kawai ɓe riwa ɓe yejjitima ko waɗi iyaluji soja ɗo o wala ɗo. Gwamnati yejjiti ko waɗi o wala ɗo, ɓe mbari ma ha yeso kono, amma sai ɓe wara ɓe riwa iyaluji mako. Nana kuma ɓe hokki iyaluji mako ɗo benefit soja ɗo ba, nana ɓe hokki ɓe ko ɗume ɗo tilim ɗo hunde nawnde on, hunde ɗo velay sam ɗo vonna soja en ɓe jonta ɗo. To ɓe ɗon numa ɓe huway kuugal ɗo fi sabila sai ɓe numa bo to ɓawo ma yonki maɓɓe bo iyaluji maɓɓe ɗo ha nder bone. Ngam majo Alhaji Shehu Abubakar noddi gwamnati mobgal leddi tiga komiti sembiɗi ko hakkilanta yobgo hakke soja en hiɓɓe ema huwoɓe. Ɗo bo no ha handi non. Gam to soja dilli yehi son yonki muɗum ha pellel konu ay handi sala lewru gotel ɓe yoɓa iyaluji mako hakke maɓɓe. Gam ɗume? Gam nane ma soja ɗo o ɗon be yonki mako hanko on nyamnata iyaluji mako ɗo, nyande o wala bo mo nyamnata iyaluji ɗo, amma sai a tawa nanani non ba. Gam man lalle to min wi gwamnati waɗa komitiwa cembinga ngam ringa yoɓugo soja en ɗo hakkije maɓɓe ɗo boɗɗum sosai. Alhaji Shehu Abubakar wonɗo. Abdurrahman Gidaɗo Umar Jarumi Kode Radio International daga Jalingo. A jarama Abdurrahman Gidaɗo Jarumi. Iga diwal Kebbi min ɗo wondi be nanta wakilijo Kode Radio International Malami Bagudu. O hautini amin rahotol mako musamman diga ɗo Kode Radio International. Miɗo yela heɗitoɓe on heɗitana Malami Bagudu. Kwamishina ɗen metaɓe ni hawti fa Shehu Usman Shehu Durame latiɗo kanko ni yeso haro titugo radio Kode Radio International jahal yeso ɗengal fulfulde lesɗe Afrika fu.
Shehu Usman Dramé kastaɗo nden bo anduɗo haro jahal yeeso wato ɗeɓle hawtade bo e aadaji ummatoje. Shehu Usman Dramé ni o golli nokkuje feere feere ko hawti fa e radio Kongol Nigeria, nden bo neɗɗo noon anduɗo shanu wato bange lesdi e bo andugo shanu yanayi e hawtade e andal leƴƴi feere feere lesdi duniyaru. Shehu Usman Dramé ni o woodi kastaku haro cakol kubaruji, nden bo anduɗo noon haro jonde ummatoje. ɗum laatike ko milete o hokke kanko woni commissionajo cakol kubaruji matoje jiha kanka mako ko Bauchi ngam laataki andaɗo noon e lesɗe duniyaru fuu. Kanko noon huwi geɓe feere feere ko hetani shanu yaɓe hawsare fulfulde e bo nasarare. Shehu Usman Dramé ni o anda non nden bo o neeɓi e leydi o Deutsche Welle, laatiɗo ni mo o pullo, amma toon o laati kala ko wate ɗengal hawsare kanko woni yeeso yeeso. Majum ni gonti jehol Bauchi accatamo ɓaawo, hani o nodde o wara o walla o hokka jahal yeeso e jiha kanka mako ka Bauchi. Ɗo en ni dullata heɓugo asal ga iri ɗon ko o waɗi haro waddugo jahal yeeso ɗengal fulfulde. Joni o metama nden bo ɗum andini wiigo o jagorɗo noon haro shani cakol kubaruji matotire jiha kanka Bauchi. Shehu Usman Dramé ni se ko wala fa anda noon andinowo. O andinama wiigo o woodi ɗereji seeɗa mako feere feere ko hetani shanu cakol kubaruji e andal computa e bo yeɓre feere feere fa e shanu laamu e ko lutti banon. E non foni kanko Shehu Usman Dramé wakkati wata kuugal radio Kongol Nigeria o waɗi jahal yeeso, nden bo o walli sanne sanne yeɓre hawsare fulfulde e nasarare, nden bo o won nder hoccaɓe yara suudu radio DW, nden bo ne o lilda toon laati faɓe jokemo ngam o laati kastaɗo nden bo andaɗo. Shehu Usman Dramé ni yo laatiki commissionajo cakol kubaruji malla bo kubaruji e matotiral ɗum jehol Bauchi, nden bo o nanaɗo noon haro jahal yeeso tabbitinki jonde jam e kawtal hoore lesdi Nigeria lesɗe Afrika fuu. Fewtolgon ɗon Aboubacar Malam Bago do Radio Kode International. A jarama Malami Bagudu ta tawaite ni taskaramji mai ɗon warna mon daga ɗo Kode Radio International. Nder taskaramji amin hande min ɗo wondi be nanta durgo enon bo miɗo wondi be nanta taskaram Kode Radio TV kautal hore be nanta Kode be nanta Radio Faransa International RFI fulfulde ɗo yela heɗitoɓe on heɗitan jam. Faggudu e ɓamtare Afrique. Moussa Oumar Bari. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama bisimilla moon e yewtere faggude e ɓamtare Afrique. hande toɓɓere men no yewta alhaali coñal guerte e nder Sénégal e nde hitande remoɓe no gondi e fayre mawde saabu hewɓe mabɓe koliti e nde hitande ndungu o moƴƴani. ɓe joofi hen ko gueɗe ɗiɗi e wi mabɓe awdi ndi laamu ngu fecci moƴƴani, kono kadi e lelgol ndiyam toɓo e ndeɗo hitande teskade. kono to banggal laamu ngu heɓe gondi e hoolare mawde heɓe ɗamini wonde ma faɗare mabɓe timmu wona hen ni kolliti ina haasi ma woda ko yaltina e nder leydi ndi. e nder hitande faltine nde e wi sandu hertondu witto e hiiso ndema leydi Sénégal fodde goho piccal 5 million tonnuji heɓanoma e nde hitande service aji laamu ngu no ɗamini fodde 700 ha 800 ujunere tonnuji guerte. holko oɗo alhaali wawi battinde to banggue ndema woni koɗo men e ndeɗo yewtere ko El Hadji Mamadou Ly hertorɗo faggudu Sénégal najo, kono kadi ma en ketto jangtore nde Oumar Mamadou Sow waɗani en toon to diwal Kaolack, kono kadi ma en jaa toon to diwal Tambacounda nokku ɗo tawoten Ibrahima Sow ko dillowo e banggue ndema. en jahanna toon to diwal Kaolack nokkuɗo Oumar Mamadou Sow waɗani en jangtore nde ina yewti e alhaali coñal guerte faade e remoɓe wonɓe e nder ngal ɗon diwal ina wayna e nder ndeɗo hitande heɓe gondi e kuluhuli mawɗi. keɗoɗen jangtore makko. nde hitande coñantere guerti wayani no wayanno ni. Mamoudou Diagouraga ko demowo mawɗo mo tawɗen e wuro no wiye Kër Oumar Mambara commune mo Latmingué diwal Kaolack. omba artana en e ko sikki saabi ko daña ko heewani hikko. nawet bu nekk ak nu muy ñëwee la. ndungu fof e no addirta
Allah waɗi noon ndungu ɓendungu ngu toɓi no feewi, ndiyam dañama no moƴƴi, gawri dañama, makkari kadi dañama. Kono to bange gerte ɗe alhaali yo moƴƴani wayayi no wayanno ni. Mbeɗo sikki wonde ko ñaw ari e ndemanteri ndi. Wodi toɓo wadnogo ñande 17 lewru jetaɓuro e hakkunde ñalawma e nangue wulnge, ko nden min teski e ñawu ngu ari. Caggal ɗum min jii ɗaɗi ɗi ngoni e ɗaylade ɗo gerte ɗe iranno yarani noon. Wonde ko rafi nangi ndema gerte ka hikka, hay Bocar Sow demowo ɗo e Kaolack ina jogui ngon miijo. Ko min dal ko ñakoro men ni gerte en defare min en mi hikka gerte ɗen soole manam gerte ɗe nde ɗe gawa ha ɗe puɗi ɗo ɗe fonno ñibɓe manam ɗe mbayi maɗa lami ɗi gontata gerte ɗe ɗon ɗum fajji en balɗe ha saki ko fonno ko fof ñiɓani par ce que leydi tan no yoori saki noon on état noon simo yawti hay so toɓi maayo aussi ala sens mais ko ɗon ndungu yakkude donc ko rafi wax dëgg yàlla vraiment gerte ɗe mbaɗani haydara ɗe mbaɗani gonɗi ɗo e diwal Kaolack ngal hay sodoɓe ma ɓooyo yiiladi par ce que barkide mo amno remol kadi ñon hecciyanki tan woodi gadduɗo ɗo otowal omo sooda gerte waɗi ɗo balɗe ɗiɗi ngam tan hebbinde tonuji 35 ɗum ina holla gerte kewani hikka mo wonane gerte ki barugo kono caɗele ɗe kaɗani ɗon tan hewredi walla famɗiredi coñal ko gueɗal kono yeydinde kadi ko gueɗal gongal ko famɗi ko daña kone e dañi probléme pour yeygol par ce que minen ɗo diwan amen fof ko ɗo goto dañi coɗo goto woni ɗo on codowo o woni ko e wuuro ina wiye Kumbal Papa Samba Ke Ndiaye ina artana en eno gollirte e yeeyoɓe gerte mumen ɓe demnaci 70 millions timmade ɗiɗi lewru sappo ɗiɗo ɓiru faade hannde mi yaltani million ngaji 90 ngam sodde gerte ko par million ngaji 9 ha sappo gaddiranmi e ñalande wotere mi sodira ɗum gerte ha gasa ɗo joni mi gayni kalis remoɓe ina gadda gerte mumen kono ɓe jaɓata jaggude gerte ɗe mi wiyanɓe yoɓe jah hamin ɓeydoya kalis 61 ɗe gouvernement o tongi ɗe ko ɗum codiranmi kilo o mi ustata mi ɓeydata duma ko yees duma ko rombo remoɓe ɓe erima nde laamu ngu wattorto koɓe kewraka gerte hikka ko Oumar Mamadou Sow a jarama en jahanna toon to diwala Tambacounda funnague leydi Sénégal nokkuɗo tawoten Ibrahima Sow. Ibrahima mi salminima. a salmitama ceero ma Ibrahima ko yowiti alhaali ndema woni ko jewtaten holno ndema ka sifri e nder diwal Tambacounda e nde ɗo hitande diwan mo Tambacounda de hikka ina wayno ina jogui ŋakkere ndema to hedde fanno bangge gerte to ɗum noon wona wonde remaka wona wonde awaka law e miijo ma holko woni caɗele ɗe gerte andi kañum no waɗi fanno mo foti wawde jibinde mo foti wawde jibinde o so tawi woni ŋakkama ndiyam tan so heddima yaltini cuuki poɗɗi nadde e leydi so ŋakkama ndiyam on wawata naade cuuki majji mbawata nadde e nder leydi so natani so ŋakkama ndiyam on rek so wayi hay ndiyam aroyi ha hollum hankkadi ɗin ɗon tawta ko ɗin boni ɗi mbawata nadde il faut ƴettita goɗɗum kadi manquema gerte e région Tambacounda hikka kam minen miɗen jii hen jogui hen caɗele no fewi no wona seeɗa e nder ɗum woodi yoga e remoɓe ina joofi lelgol argol ndiyam ɗam kono kadi to banggue ha hande awdi ndi laamu ngu fecci ha e ñoluji baɗateɗi hen kollitama wonde ina woodi hen ko moƴƴani beele ɗum ne on guuri ɗum e nder ngal diwal walla on teskima ɗum ndiyam ɗam ɓe sino lelde ni to hedde banggue laamu to oppirde mabɓe awdi ina ɗesa lelde seeɗa siste demowo kam yiɗi kañum kalkuma toɓata tawa pari programme mum foof ina jooɗi heddi tan ko fade tan ko ndiyam. Ibrahima ko yewti alhaali coggu gerte beele on ƴetti kalisiji moɗon on nanni ɗum e nder golle ɗe mbaɗton ha saabi hande hoɗon kuli heɓgol ŋakkere woni perte to banggue koppareji woni kalis andi deminare kay so ari so tawi woni a ala moftani awdi ma laamu waɗi financement a ñamra waɗaɓe agricole ɓe a yahat ñamloyoɗa annene so a ñamlima a soodi awdi maɗa a aawi so ndungu a wayidani famɗi foof seeɗa mo dañɗa o jitta ko si a dañi ɗum yo a dañ mo jeyɗa ɗum kadi laamu ngu to woni ɗo ngu yaltini prix maɓɓe 60 to woni ɗo hebde jeeya saku gerte hande ko probléme ɗo e région Tamba. Ibrahima firti wadde 61 kilo gerte mbo laamu u taƴi firti ɗum battinani e moɗon minen dal laamu ngu ko taƴi kilo gerte 61 min jiyani sabu so neɗɗo wi'ima mi sodanatma ɗum ɗo a yiyani mo a yiyani to o sodata ɗo si a yeehi toon a yiita hay goto ɗum woni tan an ko a nani tan a yirani guite maɗa a jarama Ibrahima Sow toon to diwal Tambacounda funnague leydi Sénégal e siftinde bandiraɓe ko dillowo e banggue ndema en jaɓɓoto koɗo meɗen goɗɗo o wiyete ko docteur El Hadj Mamadou Ly ko hertorɗo faggudu Sénégal najo docteur mi salminima.
mi salmitimama ceerno Bari. Docteur koko yowiti ala haali ndema to banggue coñal guerte e nder leydi Sénégal hikka remoɓe ɓe ina gondi e kuluhuli nde wonno ɓe mbi hewɓe mabɓe koliti ndema ka ina wayno ko yalti ko walla coñal ngal moƴƴani. Eɗen gandi laamu kam heedi ko dow fof fuɗɗorto ko seeɗa seeɗa manam to banggue faggude koto less iwrata fa dow e nder ɗum hikka no ɗum yarini e seeɗan fakuji ɓeɗo remoɓe ɓe nanɗa e nder yewtere men nde holko hono ɗum ɗo wawi battinde to banggue faggudu. Jogui battaniji mawɗi boom sababu ni gandanɗa hoore ma aɗa andi ndema guerte ɗe serte ndemuji teddiɗi ɗi serte ndemu gawri en makke en par ce que guerte ɗum tubaɓe wiyata ko culture de rente woni ka ndemowo ɗum pour jeeya mbawa yencinde mbawa dañde hen kalis te haadema remde ma jaaha ñamluɗa e banque uji ay won mbiɗo joni kañum ñamli fodde 70 millions mi ñamli ɗum pour wadde hectare uji e hectare uji donc oɗo on so dañani rendement so dañani guerte woni ko ñamlino ko tayata juuɗe mum donc ma ñamande nene dow nen fawe dane ma kolno waɗa haw yawɗum kamɓe remoɓe guerte e pour change ude jaɓɓal on change ude jaɓɓal ngal hitande foof ma nan coow baɗni ha heewi fewɗo te neɗɗo sa tawi ko gandanɗa hoore ma ko ndema ko hen guurta hen mbatta gueɗe ma foof a hestinat ɗum wona waɗa ɗum modernisé hande poti dañde wiyete ko assurance agricole CANAS compagnie nationale d' assurance agricole du Sénégal no woodi ko walloɓe e nder ɗum hande caggal nde nanɗen seeɗan fakuji remoɓe e kuluhuli mabɓe ɗi ɓe jogui hande holko laamu ngu foti wadde gam kay wadde ɓe sauvé woni walludeɓe e ɗeɗo caɗele. Rendi kam première solution mo gandanɗa hoore ma kal joom haqqil foof no wawi wiide noon keeɓe ñamliɓe hen heeɓe ko ñamli e banque aji pour oyni joni jeehi ndemi dañani haydara oɗo taa e juuɗe muɗumen donc laamu no foti walludeɓe soit walla ɓe jooɓa ñamale ƴettuno ɗi banque uji ɗi ɗum kam ɗum ɓuuri wonde direct mais est ce que laamu kadi ma dañ moyen uji ɗon fof ɗum kam pour wonde première solution alay sagu laamu kadi jogo système de surveillance par ce que kamɓe tottaɓe kalis aji wiiteɓe ko opérateur économique les organisations faîtières totte financement mbiye jeehe coodi e guerte anani yimɓe yeeyoɓe guerte gaare e ulumaji jita ɗumen ɗum kam min nani hen gueɗe kewɗe hay Kaffrine yimɓe garata heewa gadda guerte muɗumen donc yiɗi soodoɓe firti wadde décret mo laamu ngu ɓayyini hikka woni kaɗɗo yaltingol guerɗe caggal leydi wonko ɗum battine remoɓe ɓe alay sago battit par ce que so tawi an ɗo e nder leydi ma ronkiɗo yeeyde si a jogino possibilité yeeyoy caggal leydi walla yeeyoy ummi caggal leydi ɗum ɗon ko probléme donc cela veut dire que hande joguiɓe guerte men jonen jooɗe dow guerte men donki yeeyde mbawa yaltinde caggal nawde caggal leydi walla yeeyoɓe ummiɓe caggal leydi ani kamɓe fof ɓe soodde ɗo e nder leydi ndi eɓe jeyaka ɓe garani ɗum ɗon ko probléme mawɗo woni ɗon probléme mawɗo donc fof laamu ngu ƴewto ɗum ɗon ne kadi wallaɓe ɓe mbawa yoɓde ñamale mabɓe kadi kamɓene guetto e kamɓe kadi remoɓe haaƴi yoɓe change jaɓɓal han jaɓɓal il faut keɓe jago neesu assurance neɗɗo a liggitaki fodde ƴetta 70 millions mbaɗa ɗum e nder leydi tawa ala assurance ɗum ɗo nete hay goto waɗa ɗum docteur Elage Mamadou Ly a jarama Seydi Bari tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on jarama gasi ha laaɓi yewtere men faggude ɓamtare Afrique ha e yontere arore garen e toɓɓere wonde ɗon e nden jokke rewidade juɓɓude RFI fulfulde e dow weji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR Thielal FF on jarama e heɗogol moon lobbol fuɓe fu haɗo min waddi kerol taskaram amin do darnde hukumar sudu radio kode international Ahmad Arab Abubakar Azare kanko wo'itin taskaram mai mo hauti taskaram Al'amin gidaɗo jada Indian Jamila Jibrilla Dikkos wiyata mo ɗon kirte jam